Banndiraaɓe sehilaaɓe, bisimillahi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, caggal juulde e Nelaaɗo Muhammad, ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Caggal nde faaɗen e jonnde aadi, jonnde weltaare, jonnde yiɗi, jonnde pulaagu e mbamba. Omo jooɗii jonnde nde, omo jooɗanaa jonnde, holi jonnde nde jooɗaa, holi banndiraaɓe tawtoraaɓe jonnde? Holi sahaa min jooɗii jonnde, holi hitaande min jooɗii jonnde, holi lewru min jooɗii jonnde? Holi nokku mbo min jooɗii jonnde? Ina jooɗii jonnde nde, on mbaawi mon sehilaaɓe mon renndaaɓe nguurndam aduna haa de balɗe. Ina jagge daaɗe golle ko min Ba Geele Danngaaro e miñam Ba Demmba Danngaaro. E tawtoreede bannda o mawniraaɓe taw ko renndaaɓe nguurndam aduna kala e sahaa. Ba Kumar Geɗa Jaaji. E Ci Kalidou Hammadi. E Ba Seydi Geɗa Jaaji. Ba Jaaji Bilaaji. Ina yeewte jonnde jooɗaande, aɗa annda waani bonnaani jikka Allah, bonnaani jikka ñama kala jeyi ñaagotooɗo. Woni tan daɗi haarande e moodi haarande e waani woote moodi yara cippara woni baban Hammadi mo jiggotaako to bawɗi wuro baali. Ba Saydu may wala haaw. Ko aan yimɓe ma, yimɓe ma e sehilaaɓe ma e bannde denndaangal pulaagu e gaynaako cippo keɗotooɗo innde ma welto e nanoo bannda o welto. E tawtoreede bannda o sehil min giɗo men denndaangal nguurndam aduna kala e sahaa. Gooto jalli jeeri colli al jamba sama laamu demba ene jamba jembe wala mbaaja bonna kon nelantaake Jallo Seydi Samba. E wondude e Bayero Dombe ina jooɗi ina tawtora bannda o. 19, 9e mois. L'année 2000 ɗo e 10e région Seydi Baabi. Ay Ba Kuma Geɗa, Si Kalidou Hammadi. Ba Kaldu ne Ba Saydu Ngay Mala, bele heɓe gan ñewa te ñaage ñaaja bonnaani jikka ñama kala jeyi ñaagoto. O wi départ banno denndaangal pulaagu jooɗi ɗo e faaɓe ɗo yaade banno e gooto o fani indi muɗum e toodi muɗum. O wi ma sis mi ɗuge 6000 koye weltaare. Ba. Ay so woodi bonat, so woodaani bonat, noon woodde no woori fof bona ɓuri bonde gila woodaani. Arabe mbiyo ma insani illa ma hadisan ba'dahu wala gonne tabna sana so ɓenni daara gonɗo caggal mum. Ba Saydu Ngay Mala hawa a bonnaani to e ɓuri. A bonnaani e Seydi Hamed. A bonnaani ɗo e 10e région Seydi Baabi. A bonnaani to e leydi meɗen Mali. A bonnaani e Mauritanie. Gorko jagat kan jagat ɗuge jolo suuɗa kolo jolo sali faaji daan. An woni tawa nafa tawe nafa de umtaaji docteur Basil Diaty ko ɗum sangal lakna. Nde wonno so hokki hoole, fena ferlo e hakkunde giɗi men haala ɓe mbiya ɗum goonga, ko ñalaande waɗi ɗum. Ko alaa ko ƴala ko haalata ko haalante walla haali firtu. Hay so omo waɗaani ɗum mawɗo fena o. Min mbaɗi ɗum, min mbaɗi ɗum ga tawa fena ko ɗiɗen mbaɗata. Kañum hay taweede nde tawa pullo mbaɗa nafa wuro luuto e ladde. Yuman ñaagotooɓe saare nde naatama baban sagataaɓe so ladde nde yaltaama gorko joom gorwori pullo joom pullo. Dimo joom jimaaɗi. Ay sa nawti banndo haa toon to Seydi Amin. Miña en wonɓe toon, mawɗo en wonɓe toon, ɓe ɓiɓɓe bamma en hoddiɓe ma e yaadiɓe ma ɓe keɗotooɗo innde ma welto Ba Saydu Ngay Mala haa kala en ɗiɗi ɓe banndo. Sabu aduna ko ñiiɗa ko e hirde. Bisimilla mon Wamba. Jewton pullo o, sabu pullo o no haani yewteede. Ko yewteteeɗe pullo e ko timmata. Enen kalda e bele e ɓe gan ñeewa je ñaage ñaaje bonnaani jikke ñama kala je ñaagotooɓe Ba Saydu Ngay Mala gorko pullo jewteteeɗo. Wi partout sur enen jooɗiiɓe ɗo ene jewta pulaagu. Wi bisimilla mooɗon. E dow innde Jallo Idrissa Samba. E Jallo Moussa Dour. E Jallo Samba Dour e Itaani. E Jallo Jiba Dour. E Jallo Sayni so hejitaani. E wondude e Jallo Saaji. E wondude e Sow Penda. E Jallo Fatimata o hejitaani. Wima kayitol 500 uge 500 mbuuɗu koye innde pulaagu hakkunde gaynaako e cippo. A bonnaani gure, a bonnaani ladde, e baban sagataaɓe so ladde naataama. An woni mbaalu wuro mbaɗo ladde pullo ñagiri pattude jam. bonɗo jam ñalla wala. Jol bonaani racine mankaani. Si Kalidou Mabo, bisimilla jewta pullo. Ba si. O wi mi a woni Kalidou Mabo. Buuɗi nan Allah 1000 rupiye. Pullo Ba Albor. Mi wiima noon jappeeri, kono jappeeri Ba. Ko jalalnaajo Ba. Jappe wuro fiɗɗo e lan. Baran dono baran Ba. Jamdi taƴoori jamɗe jamɗe Allah wala Ba. Ba ɓurnaama. Pullo Ba. Saydu Ngay Pullo Ba. Ngare mi woni, mi woni ɗo wonata Ba Gele Danga, wonɗo mbele ngannda. Tawi aɗa woni a taw. So kala no waɗi kaaje mbarñinga fe hote gande dimaɗi fulɓe ɗe ɗe nganndu ma ko jalalnaajo Ba. So mor waɗi, mor mor waɗi. Ba. Iko tafe waɗɗo min koolo. Tuubel tokosel baban tuubaaji ma ko jalalnaajo Ba. Annda ma nani. Si Kalidou Amadou a Kalidou Jallo Idrissa Sam, o wi kala e saha o salmini. O weltina e banda e Jallo Moussa Douri, e Jallo Samba Douri, e Ba Ali Wuro Malaha, Ba, e Ba Mamadou Ngay Malaha, e Jallo Idrissa Sam. Kanko Jallo Idrissa Sam, o wima ka idde sa o ki e inde pulaagu hakkunde gaynaako e jippo manne banndiraaɓe o weltiima. Jalli kume keddo kum haali pullo albarka. Baran ɗono baran Saydu pullo albarka. Kasen ma nayi. Are bande e sehilaaɓe ma. A yii, a jooɗodiima e wambaaɓe ma ɓe njawaaki ma. Wambaaɓe ma ɓe tawruɗaa yumma e baaba ma, ñeeño ma ko reeɗa, a mawni a jagguɗo ma aɗa aɗa. A yii, ma bu kum kum bana ɗum ma ligel bana mum. Ba. Bana onon alaa paltoore pulaagu. E dimaagu gure gure, kase ɗo waɗa. Wallaahi. Albarka. E dimaagu seydi amen. E dimaagu seydi men, kase ɗo waɗa. Dangari e jaati. Ayi. Ba. Ma en ngari yewti. Hannde gorko yeyino soppoyde kelli Ba Gele Danga. O futti ɗum fowru. Omo doga arde fowru ndu ɓe reggini mo. Sukaaɓe makko ne pijatno caggal wuro mbiɗo baaboy. Ɓeyda koyngal ɗe. O wi wallahi ko keddumi ɗo ko woni mi naftoro. Ba. Albarka hanki. Albarka hannde. Ene wonde Ba Seydi Gela on saha. Albarka. Ngare mi woni, mi woni o noon wonnataade mo wonde ɗe ɗe nganndaa Saydu. Ay mi wiima ɗo woni kolli ɗi énergie. Gaali ɓaarate, ñeeñaago o gawante espace kolli. Gaali ɓe juuɗe. Ay golle. Ba. Mbawdi ɗi mbawdi. Hammadi Dado min ko no datto soppino ñaamata rawane tenga dado. Saydi Ngay pullo albarka. Jimo jom jimaɗi gorko jom gorko ɗi cuuɗo dokkaɗo nasru wali. Pullo albarka. Wawetake ɓi wawetake ɗo waali fof wawa bandu men. Wal walde ɗo waali fof waɗa woni pullo ba. A yii Saydu. Sinno ko tan endu yummani sippe so ala sara heedi. Ma siwoji kewi terɗo damal galle bamma ɗo goto fof wiya yomi heɓen Saydu. Wona ko an. Wucca mo neɗɗo librata giƴuɗo noon o sono ɗo ko bonnata ana wucci a waɗe dande. Aɗa fadda e wuro aɗa luuto e ladde. Ɗo ba. Hammadi Dado min ko ɗo datto soppino ñamal lawan tegata ɗum ba ɓurrama de pullo ba. Ayi. Ay si Kalidou Amadou ha Kalidou bele ɓe kan ñawa se ñaage ñaaje bonnaji kene makalaje ñaago to ba Saydu Ngay mala ha ko pullo jewte. Bandiraɓe rewɓe tedduɓe, ɓen teddinirta tere ma banda coyner. Ba Hawa Ngay Mala. E Ba Kumba Ngay Mala. E Ba Penda Ngay Mala. Inde maɓɓe jettore maɓɓe ñaami ɓiɗɗe sawgi. Bele heɓe gar ñeewa se ñaage ñaage bonnaji kañum kalaje ñaagoto. Ay Ba Saydu Lay Mala hawa sa nawti bando ha toon to Seydi Ahmed. Ha yo ti gurel miñiraaɓe ma tedduɓe wonɓe toon ɓe fulɓe ɓiɗi bara banje biliri bacciŋeje baba numo to kaso ko saare to. Ba Abdourahmane kadi ngay mala hawa e Ba Gelel kadi ngay mala hawa Jallo Adama Demba Buma ɓe suka fulɓe mi yeƴitta ɗum. Fulɓe ene mbawi albarka bani ngulle kono jaɓat ɗum ke fini ɗon kene kecciɗi gallaji joddi ɓenɗi kosam mettude gayna kañum mbiyetena. Ha yewti gorko e jagan kan jaga dugel jolo softa kolal jural salifaji dande so Samba Hamme Yero. Dimo nafa o naflo o nana sino baɗo bakkilo e lamɗo subhanahu wa taala. Albarka nayi galle baamu, albarka teddungal e galle baamu. Ko taw miñiraaɗo tedduɗo jontal jam saha 46 ɗum ɗum ni. So Adama Hamme e Billal Birama Dieng rebbe ngo e saha ngaari jeew moɗo malaɗo gaɗo wona jeewni joota. Jallo Aissata Oumar. Ay aduna ko jiiɗa ko e ñalaaɗe tan wuurde aduna e bonaɗi mayɗen kadi bona. Bayero Dobel ina tawa ñande mum. Ay ko ala jiiɗe moƴƴaani. Ay ko ɗum barke mum ina ñalaande sood. Nde wonno so ɓiɗɗo moƴƴi yeeɓi men, hay so ɓiɗɗo boni weeɓi kaari o ɓiɗɗo moƴƴo. Ba Saydu Gay Mala hawa inde ma nde wona jogga ngori leydi. So ngori fini subaka fi bajjum e beccum he wallahi diwan ko yiɗi won. Kono si sa moɗama sada si nde yantane goto ina wawani ɗum ɗo. Ko yewtete e pullo he ko timmata neɗɗo haala ɗum nde ɗum. Sabu a tawa nafa tawa e nafa wonde hurtaji. Mbaal wuro mbaru ladde pullo ñangue e paɗɗoji jamde jam yalla. Nde wonno aduna ko jiiɗa ko e tattana gulama e tama e tama e tama yetti Allah e tama. A gulama e tama kono laamu e wano hanki nangaɓe piya, nangaɓe kaɓa, nangaɓe dokka hay mo yiɗa ma e ɗum on. A hettama e tama jibinaɓe ɓe rewɓe yoɗ. Waɓe no Jallo Jami Mamoudou Bayla Bokar ni Billal Birama Dieng rebbe ngo sangaɗ. Walla no Ba Hajiratu Abdoulaye ni debbo pullo tottiro bi kani e galle bamum. Walla no Ba Penna Saydou ni debbo ñamaynajo kanɗo ñamaynajo mo bonnani pulago walla no Ba Kumba Matou Bay Biɗi. Ay ko wayno Deya Ba walla Faari Dani son kawre lawri ma ka walla wima Ba Bay Firma on. A yetti Allah e tam kono mbaɗo ni Ba Saydou Gay Mala. Daña jawdi nde dani ma e bamma mbaɗirana miskine fi sabilillahi wa rasuluhu ñama kala je ñaago to ɓe so ngari keƴa hen. Ay neɗɗo ko ma moƴƴa yumma e bamma moƴƴa e hoore mum nde wawa moƴƴude ko. Nde wonno so yumma moƴƴi baba moƴƴi ɓiɗɗo wawa. Ɓiɗɗo moƴƴi ko juɗɗaare leñi, ko ɓiɗɗo moƴƴi wiye ɗum no, so ɓiɗɗo boni wiye juɗɗaare. Albarka ba. Eɗen kalda e Jallo Idrissa Samba. Weddira banna o miñiraaɓe teddu. Jallo Adama Samba Bele heɓe Garñe Waas. E Jallo Aliou Samba jonta jam saha 46 gonɗo ni ɓure dangari ɓure ñande kala. E Jallo Abou Kewi Sani. E Ba Mamadou Ngay Mama ha. E Jallo Abdoulaye Kewi. Ɓe ko denɗira. Woyi ma kayitol 500 ugiya 500 mbuɗo inde pulago hakkunde gaynako e cippo. Ay sa weltini sukaɓe dangari. Dia Issa Ceerno e Dia Issa ga Ceerno ɓe fulɓe biiri bara banje e biiri bantingaje Baba Noura Kasonga Sare ɗum fulɓe kalata ɗawata wonata kala. Aduna way kono sinamani hunde fof ko waɗani wallahi so ɗum yalta. Ngari moni addata yimɓe jeeya mon an nawata yimɓe. Hay so neɗɗo woni nane, so woni yiye, ala woni aɗa woodi gonɗa bonnani ko gonɗa ko. A yi neɗɗo so wiyama ko pullo na an tino ndima ko wute mum sabu wonde pullo wona dimo weeɓani. Ɗi ko heewi hen joni neɗɗo ina wona pullo tawa wona dimo. Neɗɗo kadi ina wona dimo tawa wona pullo. Ba Saydou Ngay Mala hawa ka pullo ka dimo. A bonnani gure, a bonnani ladde he mbalu, mbalu ladde pullo ñande ka ɗum jande jande Allah wawa. Kala e saha noon so aali Demba Idi Hamadi Bouka jeyaɗo to e dey sarak ɓurɗo e taso ɓure ñande kala. Yo ñande kala ɓure mum dimo bawɗo gui. E départ Diariyata Diallo Amadou Kalidou noddirteɗo Diagne ɗo to jonta jam saha 46. Eɗen kalda e Ba Saydou Ngay Mala o wi Ba Guédé Dangar min momina mi salminima. Min kila balla o suuɗi. Diallo Aissata Demba. E Sow Fatimata Paté. E Diallo Houray Touréji Tani. E Sow Abi Nareji Tani. So weltima weƴita, ina hani o siftora ɓe banno e ma de sawdi e inde pulago hakkunde gaynako e cippo. Ay neɗɗo watta ko wona jikku mum. Ayi. Woni ko ɗo je bayli bayloji ɗi gona jinneji, wona maleykaji, ko bani adama en tan ba. Ñeeñɓe ma. Ɓe ganduɗa yumma e bamma. Ƴetta Allah no feewi noon. Ayi. Jagal Haali Jagal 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 Kola Jura Sali Faji Dande Bele Be Kan Yawa Semba Wuro Maro Ladde Pullo Ñagri Paturi Jam Ñen Lawal. Ba Adama Ndori Wuro Mala Hawa Pullo Ba. Ayi. Allah ɓuri e pullo, pullo ɓuri am ñande baka yaade jaati ɗuɗunaani koɗo waalaani gumnayi mbaɗɗi ɗe golle. Ba. Ko waɗaani haalataake. Ba. Bawo ɗum sukkara welde. Wallahi. Ay si Kalidou Hammad. Gonga Allah. Ɗo woni 20, huitième mois, l'année 2000. Gorko kaŋanaajo, kanɗo kaŋanaajo mo bonnaani pulaago bele heɓe kan ñawaase ñaage ñaaje bonnaani keño nagalaaje e ñaagoto. So janngi ciilal mbay buya. Albarka ñande medu. Be medu wiya o yi bisimilla ba geere dangaaru njaada e miñiraaɓe so nayi to ɗum dokkuma e bari gulle kono jama juuɗe bini ɗi kene kecce ɗi gallaaɗi jooni. E noddirteeɗi may so en min njaadi heen e jaati Allah. Gonga Allah. Ay ɓuray ɗum barke mum e ñalaande sood. So ñalaande kaalama joom ñalaande aɗa miijo ñalaande mum wala ñalaande um miijo yumma e baaba. On kawrume gorko pullo dañƴo gonɗo 46 gilluwar bele ɓe gar ñewaate ñaage ñaage bonnaaji keñama kalaaje e ñaagoto. Bari Amadou Mody Samba Lam, 12 000 uji e salam hakkunde amen ñande midru wonno. No gorko dabilnaajo kan noni dabilnaajo mo bonnaani pulaago Ba Moussa mo dedu lam. A yetti gooto e Jalli Jeeri Jalli Waali Jamma Samba Lama Demba Ere Jamma Jembe Wala Mbaja Bonna Koot Nelantaake Jallo Samba Gal. E so saabu Demba Jallo Samba Moodi Fulɓe Biiri Bara Bañe Beleeri Bantiŋeeje Baaba Ndom. Ay ɗon tawmi rewɓe Fulɓe rimɓe raneeɓe sancotooɓe koye bijaaji moorotooɓe balaa iinaaji. Jallo Aysata Moodi haɗa anndawaani bonnaani jikalla bonnaani jikki ñama kalaaji e ñaagotooɓe Jallo Hawwa Paat. Aduna e meeɗi tan haali Allah e muɗum. Kala e saare en kaalda e Ba Saydu Ay Mala gorko pullo jeerteeɗo e Ba Gere Dangal mi salminiima. E dow inɗe miñiraaɓe Ba Mamadou Ngay Mala e Jallo Abou Keyil e Jallo Abdoulaye Keyil. So weltima o siftara ɓeyɗo ko miñiraaɓe tedduɓe, ko renndaaɓe nguurndam aduna kala e saha. O wima innde maɓɓe e jettoode maɓɓe ñaami diisa o getawa ko beltiɗo kanko Ba Saydu Ngay Mala ha Sello Ba. A haɗata wulata fenata firtata jalla bonani ka ɓawlani yeeso. Kala e saha noon mbaal tina mina Samba e madame Daɗe Gelooɗe ngangal kala ɓuri banndum welde daande Ba Samba Hammad. Albarka e noddirteeɗi jawɓe. E Sow Mamadou Daɗo noddirteeɗo Mamadou Pullo Nooto. Albarka e biyeteeɗi Keelen ɓoggol 10 000 uge ñande Badru Patel wonno. Ayo ti haɗa anndawaani bonnaani jikalla bonnaani jikke ñama kalaaje e ñaagoto e Babubu Dem. Sow Dawda e Fira Yero. Ay ɓurani ɗum barke mum ine ñalaande soode. Ba Saydu Ngay Mala hawa, a wasaani ñalaande. Sabu a hecca kan ka daɗaaka hannde. A hecca kan ka ɓuraaka to ley to daɗaaka hannde ɗi en ɓuraani. Haaju fof mo kollaɗaa ɗo waawi gaynu tawa hollaani bannda en ba. Mi nodda bele ɓe kan ñewaate ñaage ñaaje bonnaani jike ñama kalaaje e ñaagoto e mbaalu wuro mbaru ladde ɓuri ñangi paɗɗuri jamde jam ñalla waaw. Gorko jaalaalo kan ɗo jaalaalo mo bonnaani pulaago bayro moɗo noddirteeɗo Yero Daara. Jeyaɗo to e Daara bon. O pullo daami nani hitaande arde kala ne weeda mi holse. Albarka e biyeteeɗi Mbeera, albarka e biyeteeɗi Ɓiru, albarka e biyeteeɗi Wostaange. Albarka e noddirteeɗi Njalawa Bayen ɓoggol 10 000. Ɗon taw ɗum Fulɓe Biiri Baara Baŋŋe Beleeri Bantiŋeeje Baaba Ndon, Ba Abdullahi Mbay. E Bari Samba Faati noddirteeɗo Makanoto e Ba Haruna Beeli. Ay ɓurani ɗum barke muynete ñalaande soode, Ba a waataani ñalaande. Aduna o heedi heedi tan, a heedi sukaaɓe Fulɓe ɓe keedi o bonaani. Sabu min nganndaa France ene weli, min nganndaa Abidjan ene weli, min nganndaa Côte d'Ivoire ene weli, haa naati Washington laamorgo dowla Afrik. E leydi he min ngoni wallaahi ndima ko waɗi minen leydi he. Ko waɗi waɗi addi haali haali ko alaa ko waɗi alaa ko haalata alaa ko haalante walla haali e firta. Goonga. Kontin golle ba. Ay ko yewtete e Ba Saydu Ngay Mala hawa ko timmata. Nde wonno idde ma nde wona jogga ngori leydi. So gori fini subaka fiba ɗum ɗe fecci mum walla diwan o fof ina fota. So sirta moɗama sadaji sida nden tan e goto ne wawa. Wurura ba. Ay neɗɗo ina rona hunde tawa wonani, neɗɗo kadi ina wona hunde tawa ronani ɗum. Ba Saydu Ngay Mala hawa ɗo roni hunde ɗo woni hunde ɗo wodi hunde a bonnani ko gonɗa. Ba. Wasaani wallahi ko ɓuri ko tikka ɓikkon Aadama en so mbayno gawri so tappaama heen nama ko heewi yaada ɗen ñaande. Ɗum no faa. Hay so jamane ɗaawre ma namata ma ko innde yettoode kono hay jiiɗo ma nanndi ko bonɗo. Sabu nofru ndu ana woɗɗi walbo ngo Ba Saydu Ngay Mala ɗum no faa. Hay sa hawre neɗɗo e laawol a yiyan ɓe ko woni mbiya mbay ko ngonɗa ko ya juutde en balɗe. So taw woni kono boni o way tan wallahi on kaɓat. Ba Saydu Ngay Mala hawano mbaɗani sa wiyama ya juutde en balɗe wallahi a mettinta. Ɓural ɗum barke muyne ñalaande soode. Ba. A bonnaani gure, a bonnaani ladde. No ɗaɗa ndawaani bonnaani kala bonnaani ka ñama kala je ñaagotoo ba baada cayan no birteeɗo nduure. E Jallo Amadou Ndoodi Jallo Samba Jahil Fulɓe Biiri Baara Bañe Beleeri Bantiŋeeje Baaba Nuura Kasonga Saare ɗon. Ay ɓural ɗum barke muyne ñalaande soode. Haa yotti Ba Mamadou Moli gorko ñaamaynaajo kan ɗo ñaamaynaajo mo ñaamaani gacce. O pulloy ba gere dangaar mbi mo ina wi Allah ɗima ɗo e galle baaba mbimi goonga. O wi bisimilla nayi tawɗa ɗo, beyi tawɗa ɗo, baali tawɗa ɗo, gootel fof mi rokkuma heen gootel. Ay mi rokkuma fof wa kaalis ay. Enen kaalda e haɗa ndawaani bonnaani kala bonnaani ka ñama kala je ñaagoto. Jallo Idrissa Sam. Wesna e balla e joom suudu mum. Jallo Jiba Duun. E wondude e Jaawo Pendiloji Saan. E Jallo Sadio Saan. E wondude e Jallo Fatima. E wondude e Sow Penda. Innde maɓɓe e jettoode maɓɓe ñaami de saw ge tawa ko beltiɗo Jallo. Gooto jalli jeeri tolli wal jamma sama laama demba wele jamma je mbewla mbaaja bonna kon nelantaake. Ɗum woni premier mois l'année 2020, Adama Bara Bacci Diallo Diagne walla ɓiɗɗo Pelleri o turkat andawani bonnani jikki Allah. Albarka bani ngulle kono jamal ɗum ke ɓiɗi ɗoɗi kine keccini gallaɗi jooɗi belɗi kosam e tini gaynaka ni mbiyete nayi. Wallahi ɗo taw miñiraɓe tedduɓe fulɓe biiri Bara Banje Pelleri Bantiŋeeje Baaba ɗon. Samba mo wona Samba jogo paɗe gorko jaga ngan jaga lugel joolol. Ba Samba Mbara e Ba Demba Mbara. Minel Birama Jeere ɓe ngo sangari kadi debbo kosna ba sari gorko wa ko paɗe bannu en Ba Wuli Mbar. E Ba Bumi Mbara mo nuɗum ken kange lengo. Aduna yo sa wuurde aduna en bonani mayɗen kadi bonani ɓuri bonde ko wasde ñalade so neɗɗo wuuri aduna sinaka tan maayi. Noddaɗo andawani bonnanji kala bonnanji ka ñama kalaji e ñagotoɓe jonta jam sa 43 gonɗo e neydi Bari Abdoullahi Hammadi Sidan no ɓitel Sokba Noota. Ayo tike caggali fotani en fotani pullo mo jogre kasinga saboro ga e boɗeje baga Diawo Oumar woni. E Diallo Saydi Jommoro jontare jam sa 43 gonɗo e neydi pullo a Caama Bubu Yaya Karim Bari Demba Bilay Naso. Hayo tiddungel Bari Maysa Ngone tikka lamo tikka lammina kari hum so lammina kani lammina ɗo hoore mum Bari Maka Njoot. Maccuɗo tottiɗo biigi tan e nder galle bamol barke noddirteɗi ɗo ɓoya. Diawo Moussa Demba Kolo teɗa andawani bonnanji kala bonnanji kañuma kala je ñagotoɓe jonta jam sa 43 gonɗo e neydi. Ha yetti gorko tewɗo mbo yagge tewnani mbo yawani suudu baba tunnani so Bilali Sambulde Demba. Seydi Sow. Albarka tati e nder may. E gorko kaŋanajo kanɗo kaŋajo mbaɗa andawani bonnanji kala janngani wuurduɓe kadda. Kullo miijiɗo ko boni ko boni. Hay ko bonani kone ma bono la kal ɗum tan ala mo Allah ko bonɗo anda so Abu Ciwi. O kullo ita gere dangare mbimomi nangu mi rokkuma nayi. Mi rokkuma fetilaji ndemira nayi. Albarka e noddirteɗi Boroden, albarka e noddirteɗi Amadou. O ɓuure ñande kala. E Ba Amadou Abdoulaye gorko jagan kan jaga ɗuke jolol suɓita kolla jolol talifaji dan. Albarka e biyeteɗi ñaaƴo en ɗo tawno Bilal Birama Jeere ɓe gosta ngari. Wari debbo ko nafa ngari gorko makko paɗe bonɗen Ba Hajira to Abdoulaye. Albarka e noddirteɗi Ɗiwe, albarka e biyeteɗi Wale en. Ay roki filliti wallahi min sani gorko makko. Ha yetti gorko cewɗo mo yagge tewnani haɗa andawani bonnanji kala janngani wurduɓe kaddaga jonta jonta ha 43 gonɗum ni. Ba Ganna Samba Yero Birjam. E Ba Saldu Danga no biyeteɗo Abu Noto ha yetti suka Biri Anta Moussa fernoɓe ndema teddini gaynaka. So Samba Moli Bukale so Amar Mod fulɓe Biri Banja Banja Biri Bankiŋeje Baba Ndo. Deƴƴi ɗum e pillal Birama Jeere ɓe ngawtata e ngaari kadi debbo gooto na fansari gorko makko o fade bonnu en bari Aysata bonnu. Aduna o meeɗi tan haari alaa e muɗum. Kala ko waɗi ma wayni mama ko juri ko diwa ko daña ko waate ko ɗum annda. Alay sa noon Ba Jakariya Samba Ramata joom taari joom sa 46 gonɗo inni e de Demba Butal fulɓe biiri bara banjum keleri bantiŋeeje baaba ndo. Ba Demba Dangaaɗo ɓe sukaaɓe fulɓe en mbadde mumen ñalaaɗe hitaande min witende lande 2000. En njaade bani wulle kono jamal luke piƴuɗe kina kecciri gallaɗe joyi belli ko tan gayna. Ay gooto kala ko tawri bamum ko ɗum tampini ɗum e jaati. Kala ko ronaaka tiiɗaani. Bisimilla si Kalidou Amadou. Jewta pullo, sabu pullo wona tawi yewtere mo tawani en. Ayi. Hakuma geɗa. Ko wa gele nan ɗaɗo waɗi ko fof ko fof. Ayi, kono ko moƴƴal Allah ɗum ko fof yo. Wa. Pullo darata nde yimɓe wima a fayi. So kala no waɗi kaaje mbarji kam no hote gande dimaɗi fetelaaji ɓamama, aɗa tawa toon. Wallahi. Ba. Babuɗo Amady. Ko tuure acce nder reedu fof noon tawat tawani toon illa taw ko tete ko. Jaati Allah. Hande min jewtete jaati jaati. Ba. Jaati wallahi. Haalaji ngari ha heewi si Kalidou Amady. Addimo gonɗo. Ba. Aya dimo jonɗo. Ayi, ba kuma geɗa. Ko dimo nefani nefɗo. Ayi. Saydu. Aɗa weli wiide Saydu am nana. Ko dima mi ñeeño Saydu. Wallahi. Ayi. Saydu. No fedde ɓiɓɓe feeñi. Aɗa weli wiide Saydu feeñi ɓiyam nana. Ba. Ayi. So kono ma heɓima keno. Allah haɗani ɗum kanko. Wallahi. Ba. Babu Ramati. Badalal ngaji. Dimo joom dimaɗi gorko joom gorwoni mbaɗo wuro mbaɗoɗi ladde pullo jam yiri ba. Faɗɗo waɗɗo taylo nange nange jaga felle jigaji ndoma pullo ba. Ay dimo joom dimaɗi pullo mo watta ko wattake, ko wattake wattake dow hoore mum ba ko ma geɗa. Ay ko jalal najo o ba. Ya yam si kali mabo. Ko de si kali mabo di fa mal. Wallahi. Welama heɓama, gardama wasama, yettama ñeñɓe, sukkama koreji. Pullo albarka. Ayi. Pullo belɗo fanorade. Jaɓanaɗo sanne jaruɗo jam jam Babou Ramani pullo ba. Ayi. Ko neɗɗo waɗi ko noon e jikku mum. Wallahi. Neɗɗo watta ko wona jikku mum. Ceerno Bocar Amadou Farna. O wi jamragal jaɓɓangal ko hello woto ittata ɗum. Sa moƴƴere nde a saɓɓaki ɗum. Pullo albarka. Waɗe watte o walda e ñamale. Ayi. Aɗa faɗɗa e wuro, aɗa luuto e ladde. Pullo belɗo yimɓe satude gulali ndi. Pullo albarka. Ba. Ngare mi woni, mi woni o ɗon wonno kadi mo ba kuma geɗa. Neɗɗo watta so wona jikku. Ba. Wonno wona ko yimɓe pulaku sele men. Minen wonɓe toon e mawne en wonɓe toon, minen tedduɓe ɗum kase ɗo e denndaangal pulaaku kase ɗo ina wela. So neɗɗo heɗiima e bannda he ko feewaani, accana min ngantu wona teede baɗoowo kay. Sibu so ɗum o yooɗiima, yettiima. A yii, Saydu wona ka heeñere pulaaku, anndi heeñere heɓata ko ba kuma keɗa sina tew boni.